Min ko Diallo Husayna Tumal Yembere, donc leppi Brescia 2025. Min ko Diallo Mariama Mamou, lonki deppi 2025. Min ko Mariama Ba mi innete, ko mo mi timbitunni donki leppi Brescia 2025. Assalamu aleykum. Min ko Aissata Lamarana Diallo, Pita Timbi Madina. Hannde meɗen Brescia fii donki leppi 2025. Min ko Aissatou Ba mi innete. Haray ko mo mi Pita Timbitunni e donkin leppi Brescia 2025. Ko min Fatoumata Battouli Diallo, ko mo mi Dalaba, min ngari donkin leppi Brescia 2025. Jarama, min ko Fatoumata Balde mi innete, lan ari donkin leppi 2025 Brescia. On jarama, min ko Safiatou Balde mi innete. Ko Kankalaɓe woni kamen, lan ari donkin leppi 2025 Brescia. Tanamuna, tanamuna na, ntangel ne Kadiatou Camara, 2025 donkin Brescia. Salut. Hello, min ko Safiatou mi innete, mi lan ari Brescia fii donkin on. Ciao. Kadiatou Mo Baylo mi innete, e miɗo jeeya Timbi Madina, donkin leppi Brescia 2025. Ntele mum Fatmata Camara, e Brescia 2025, Kouroussa. Miɗo hiwro on, ko Fatoumata Diallo mi innete, ko mo Brescia, haray meɗen ngari fii donkin leppi on. Ko mo Pita Timbi Madina. Ko Kadiatou Diallo mi innete, ko Mali mi jeeya, donkin Brescia 2025. Min ko Ousseynatou Diallo, Koundara, donkin leppi 2025 Brescia. Asatou, e Italie ɗo mi woni, Pita mi jeeya, e donkin leppi Brescia. Ɗo mi. Min ko Adama Ba, Pita Timbi Madina. E meɗen ngari fettugol julde donkin leppi 2025 Brescia. Assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Ko min Hawa Ba, Pita Timbi Madina. Meɗen ari feetugol be donkin leppi on Brescia 2025.